O derɗiraaɓe heɗitooɓe Kode rediyo e TV, assalamu aleykum. Aran nda ɓurduɗi nder habaruji ɗi hin. Fedde maabo dental masihanko'en Najeriya lisal diwal Filato waɗi wankoje e diwal Filato ngal woyla cakantarare leydi Najeriya ngam holluki soyde nanki belɗum maɓɓe dow ko yahata ha nder diwal ngal. Fadare Vatican andini mayde horejo muɗum Papa Roma Faranse imo mari duuɓi 98 duniyaru. Ministajo kalfinaɗo gollirde yaasi leydi Iran yewtidi e sobaɓe muɗum ɓe leydi Pakistan hautande e leydi Switzerland. Joni bo sai mo'itinon jonde gam nanki no duniyaru ndun nyalliri. Fedde maabo dental masihanko'en Najeriya lisal diwal Filato waɗi wankoje e diwal Filato ngal woyla cakantarare leydi Najeriya gam salande caɗele kisal nder caka leydi Najeriya ndin. Nder balɗe ni diwal Filato ngal yida e fitinaji fere-fere ko liɓani ferotiral lenyol hautande e ferotiral diina ko waɗi yimɓe ko ɓuri 100 soyi yonkiji mu'en. Ɓawo waɗi balɗe e leydi Faransa, horejo laamu leydi Najeriya Ahmed Bola Tinubu wartai Najeriya hande. Tinubu on ni waɗi aseweje ko ɓadi ɗiɗi to leydi Faransa bano sawrowo Tinubu on dow cakol kubaruji Bayo Onanugan laɓɓini kubaruwol ngol nder wonde andinore nde Onanuga on wurtini nyande Misa o wi Bola Ahmed Tinubu on wartai Najeriya hande altine. Toni on woytu habaruji ɗin ɗo warana on iga Kode rediyo International Abuja. On mbawai tokkukimin ha Facebook amen Kode Media hautande e Kode rediyo. Nonnon bo on mbawai heɗitaki kubaruji amen ha channel Telegram amen www.t.me/Kode rediyo ima rediyo Garden. Nden bo on mbawai ɗaɓɓon min ha channel YouTube amen Kode TV ko ha mato tiral amen ngar rendo www.kode.net. Ardiɓe leyɗe fere-fere yimɓe mauɓe kilimɓe nder windere fuɗɗi lelduki e patakeji fofo maɓɓe yaki masihanko'en duniyaru e fadare Vatican. Horejo laamuno leydi Amurka ɓoymajo Barack Obama o wi hande min e Michel min beltana e kala neɗɗo e nder windere nde'e e katolika en fu dow soyde Papa Roma Faranse horejo katolika mo windere. Hanko ma ardiɗo laamu leydi Najeriya Bola Ahmed Tinubu wi Papa Roma no neɗɗo geeto ngam non ɗum waɗi soyde maunde. Nder yerɓuɓe patakeji fofo maɓɓe hauti ardiɓe leyɗe Turkiya Recep Tayyip Erdogan imo leydi Chadi Mohammed Idris Deby hautande ardiɓe lesɗe Faransa e Ivory Coast ima leydi Gambia hautande e leydi Senegal ima ardiɓe lesɗe luttuɗe iga Asia hautande e Afrika ima Caribbean. Ministajo kalfinaɗo gollirde yaasi leydi Iran yewtidi e sobaɓe mako ɓe leydi Switzerland
hawtande e leydi Pakistan. Kalfinaɗo gollirde yaasi Iran on Abbas Araghchi yewtidi ha lawol lenguru ministajo yaasi leydi Switzerland e Pakistan kekkiɗe Kenya alat. Araghchi on yewtidi e kalfinaɗo gollirde yaasi Switzerland Ginazio Kasesi ha lenguru dow sobaku leyɗe ɗen ɗiɗi ɓeyduki sembiɗinki sobaku maɓɓe, nden bo ɓe wangini mijoji hakkunde maɓɓe no hani leyɗe ɗen tokka ngam sembiɗinki gondal hakkunde maɓɓe. Kerol ko heɓa nder habaruji amin ɗi jemmare nde wonɗon dow darnde surguɗoyan e moɗon Jamila Jibrila Dikos, injiniyajo amin mo jemmare nde Ayuba Lamiɗo Munyal, min Ibrahim Romodake firiɗo kubaruji ɗi mbiyaymi on gonde taskaramji ko de Radio International Abuja.